en calmini Mauritanie naɓe fof hande garnoɗen ɗo hen ko Rosso pour yidde tawtorede gandanɗa hoorema en nanino wonde G5 Sahel ene fonno arde ɗo hen pour yiide Rosso e haltidde e Rosso naɓe ene noon addi en ɗo hen ko arɓe ɗo hen arduɓe G5 Sahel ɓe guila e opposant ji malla guila yimɓe laamu eɗen kalan ɗumen haala maccugagu adduɓe ɗo hen ngu yen gandu ɗum ɗon kam ha joni ko ɗum ɗon woni ko wone e nder leydi Mauritanie par ce que sa ƴeewi hande Rosso ko leyɗele hande meehe kebtete ɗo hen heɓtata ɗum kadi ko laamu en totta ɗum les hommes d' affaires sa ƴeewi joni to Darel Barka ko ɗum ɗon woni ko keewi toon to Ngawle hande haala mum haaletake par ce que hay sukaɓe mumen hande nanɗo e prison hay joni jaltani ɗum ɗon neɗɗo so wi noon maccugagu ala ɗum ɗon kam wodani to Niakuar la même chose hande ɗo Duuy Kosa kadi guese nanɗo kadi keɓta ewa son ƴeewi ngal ɗo nattal joni ko finde muɗum tan ko ɗum ɗon ko laamu ene yeyidira e ganduɗa les hommes d' affaires ewa ɗum ɗo son ƴeewi ko noɓe mbarno amen ɗo hen nde min garno ɗo hen au niveau de Rosso policier ji tan jani amen amde beelani par ce que emin gari emin kala wonde leyɗele janandi ko kebta ko ɗum ɗo min kaɓantuɗo oɗo policier joguiɗo ɗo ko liif muɗum ene ridda pullo gandanɗa hoorema ummiɗe e leyɗele malla e guese ene ridda ɗum sababude fotani darade toon te ko leyɗele umen ɗum ɗo kan ɗeɗo natte ko ɗum ɗon firti noon enen hannde ko ɗo gonɗen ɗo gonɗen gandanɗa ko hunde gandanɗa ko danger leydi Mauritanie hannde wiyete ko le pays va mal le pays vraiment va mal hannde ha tengti e ɓaleɓe Mauritanie hannde ko woni ɗo henne au niveau de Rosso ɗum kam en keewi ɗum haalde ko état fédéral e des généraux et des colonels ene gonɗo e kebte leyɗe janani miskineɓe ala ko mbawi hen sa yi hande ɓe kadi en kayitaji ko ɗum ɗon ene jeeya hen par ce que mbiyata ɓeɗo kadi ɓe kayitaji par ce que son tettiɓe kayitaji ene wayi leyɗele ɗe ha joni guila e taniraɓe ɓe wonno kañumen jeeyi ene wawi ha joni ɓe gandanɗa hoorema pour yidde e hebde leyɗele ɗe ɗum nen kaɗenɓe ɓe mbawa wasde hebde leyɗele ɗe ɗum ɗon eɗen caali ɗum hande ko ɗum woni ko kaɓantoɗen hande ɗum woni ko kaɓantoɗe janggo ɗum no eɗen gandina laamu ngu ɗum ɗo ko hunde wonde dangereux yo mbat feere ɓe mbayla jaɓɓal so mbaylani jaɓɓal ko ɓuuri sasa ma yane woydu ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah